Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti kattande jomiraɗo subakando gam yettino non ko sifa kele gadane jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi talata nayi lewru novembre hitande junnaji ɗiɗi nogas joyi ko sifa kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Walf Quotidien honno modiri e gardidi natal mabɓe kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde o habri wonde kay laamu ngu ene jogui anniya ustude piriji ɗum koko yowiti e ndelam kuɓɓamɗam woni tan kuɓɓamɗam ɗo e nder leydi ndi ɓe mbitande ɗum noon ko ɗum pari risqué wonande kay on ganduɗa kam woni Ousmane Sonko holno waɗiri kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe jeyde Walf Quotidien ɓe garti noon o mbiyeteɗo Abo Gayel on noon holiti wonande kay ko yowiti e on ɗon gustugol arti kadi e ko yowiti alhaali ɗum ko yowiti woni kay hakkude ɓe ganduɗa kañum woni leydi Sénégal kam e ɓe ganduɗa kañum goni FMI ɗum ina tawe nder jande nde kono ɗum ko on biyeteɗo Guy Sylvain Thiam kanko noon o arti o witande ko peut être ɗum ɗon kay ene wawi wonde ɗum ɗon noon fotata wonde tan ko so tawi kay Sénégal fuɗɗima on ɗon production mo ganduɗa kay ko yowiti e gaz kam e on ɗon pétrole muɗum ɗum nde ene ɗum wawi latade ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Walf Quotidien jayde Les Échos kañum arti ko yowiti alhaali ngakkere golle ɗo ete nder leydi ndi ɓe kollitande won debbajo goto mo ganduɗa kay ko jeeyowo ɗo ete nder leydi ndi ko kam waɗino namdino wonde kay wonɓe ɓen ɓe ganduɗa kala jiɗɗo gollade yo ar on saaha noon ko mbefe ko yimɓe goni ko tawtata toon men hen kala ina ɗaɓɓa golle ɓe kollitti noon e ɓen ɗon arnoɓe woni hen gummi ko ha toon to Tambacounda gam arde ɗaɓɓude golle ɗo ete e nder laamu ngo Dakar ɓe kolliti kadi wonande hen goɗɗo mo ganduɗa kay kañum wi ko so tawi heɓani ɗen ɗon golle kañum anniyi ko hoccude laade ɗe te gam yaltude leydi ndi kanko on ɗon joom nden ɗon gollata noon o yafnima dendagal arnoɓe toon e wiide makko noon o andano so tawi o waɗiri ɗum dani koni ɗum jogori waade ko ɗum jeeyi sababu kam musidɓe janiyankoɓe ɓe duttanima ɗum kona ɗum ko jani dartingal ɗon pottal ciilagal pongal wonde hakkude leydi Sénégal e leydi Brésil ɗum koko yowiti on ɗon match amical ko littino wonde kay on ganduɗa kañum keblo keɓugel ni jomo leydi Brésil Carlo Ancelotti a ɓayini logol fertoɓe ko yowiti e ngal ɗon pottital jayde Vox Populi kañum arti ko yowiti alhaali e maaro omo ganduɗa kañum woni Mansour Faye ko yowiti kon ɗon alhaali on ɗon surfacturation biyanoɗo ko yowiti e kon ɗon maaro ko littande wonande ɓe ganduɗa kañumen goni e ñawoɓe kañumen kay gaddi o jaltini on ɗon ordonnance mo ganduɗa kay kolliti ko non lieu ɗum woni ko woodi ɓe kolliti noon wonde kay omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Rayane Hassem wondude omo ganduɗa kam woni Moustapha Ndiaye kam e omo ganduɗa kañum woni Mohamed Dieng wondude e Aliou Sow ɓe kala keeɓi ko wiyete ko non lieu ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Vox Populi kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e ɓen ɗon waɗoɓe parier ɗin ɗon joueji d' hasard ɓe kolliti wonde kay ɓen ɗon oɗo saaha joni beltaki hay lawol gotol ɗum ko caggal nde laamu ngu anniyi taji e mabɓe ko ina tolni e 20% ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kam woni jayde Vox Populi ɗoɓe mbi ɗum noon kay ko guerre tigui woni ko fuɗɗi hakkude amical national des parieurs wondude e ɓe ganduɗa kañumen woni laamu ngu ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kam woni jayde e Vox Populi e jayde L'Observateur kañum arti ko yowiti alhaali e Madiambal Diagne ɓe kollitande caggal nde namda woni kay gartirgol Madiambal Diagne ɗo ete nder leydi e Sénégal kanko Madiambal Diagne ene woni tan noon o yidirino ɓe ganduɗa kañum goni hujjikinantoɓe ɓe kollitino wonde kay Madiambal Diagne waɗi réunion ñalawma hanki o toon to Paris ɓe garti noon e on ɗon clé USB ɓe kollitini wonde kay Madiambal Diagne ƴetti ko on ɗon stratégie gam wadde peeje muɗum ha waɗa annulé on ɗon procédure mo ganduɗa kay koko yowiti e yidde artirdemo ɗo ete e nder leydi Sénégal ɓe kollitino wonde kay ɗum ɗon ma ɗum nawe toon to chambre d'instruction cour d'appel mo Versailles hono no waɗiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni kamɓe musidɓe jayniyankoɓe ganduɗa kay kam woni jayde groupe Futurs Médias nde kono ɗum koɓe garti on ɗon taxe mo ganduɗa kay ene anniyi e taƴede ɓe ganduɗa kañumen goni waɗoɓe jeu d' hasard woni tan kay ɓen ɗon jouoɓe e joueji e taw koye ɓoggi karalle e kesiɗi ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde L'Observateur jayde ganduɗa kañum woni L'As Quotidien kañum arti ko yowiti alhaali on ɗon surfacturation o biyeneɗo ko yowiti on ɗon marché de riz woni kay ɓe mbitande ko nde o saaha mo ganduɗa kay nde Covid 19 wona ɗo to leydi ɓe mbi ko pôle judiciaire financière
nder kanyum kay waɗi ordonné on lieu ɓe kolliti noon kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti hen ɓe mbatti ɗon natal omo ganduɗa kañum woni Mansour Faye mo ganduɗa kay ko kam wonno jagorde on ɗon tumuna jayinde de la turbine kañum arti hen ɓe mbitande ko grosse déception wonande kay omo ganduɗa kañum woni juge o waɗi o ganduɗa kañum woni blanchir omo ganduɗa kañum woni Mansour Faye ɗum ine tawe e jayinde ganduɗa kay ko kam woni e jayinde wiyetede jayinde la turbine kono noon kam musidɓe men e jayniyankoɓe jayinde la turbine ɓe garti alhaali Cheikh Oumar Diagne ɓe mbitande Cheikh Oumar Diagne kañum waɗama convoqué ɗum ko caggal nde waɗi on ɗon plainte hakkude muɗum e Azoura Fall ɗum ine tawe e jayinde ganduɗa kam woni jayinde wiyetede e jayinde la tribune jayinde point actu artani ko alhaali e Mansour Faye ɓe mbitande ko Moustapha Ndiaye et le CI obtient ɗum ko wiyete ko no lieu ɓe garti noon ɓe mbi Mansour Faye e hoore muɗum fayi ko e no lieu ɗum ine tawe e nden ɗon jayinde ganduɗa kay ko woni jayinde point actu kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti kongude mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Diouf Sarr gonnoɗo e jagorde e tumuna laamu Macky Sall ɗum ine tawe e jayinde point actu e jayinde quotidien le quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko affaire fond Covid Mansour Faye ri en attendant ɓe kolliti noon mbaɗon ko natal Mansour Faye on gorkaji o mosow ri o noon ko jeu de mots ɓe mbaɗi ɗon ko ri mataw on ɗo ri firtata ko jaleɗe kono noon ɓe mini ɗum ko bindol ri mar honon wi kam musidmen janiyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko kam woni jayinde ganduɗa kam woni e jayinde quotidien le quotidien ɓe garti noon ɓe mbi ko fournisseur o kam e gonnoɗo ete omo ganduɗa kam woni dage mo Mansour Faye ɓe kala keeɓi ko wiyete ko no lieu ɓe kolliti noon wonde kay so renaki omo ganduɗa kañum woni Mansour Faye kam e hoore muɗum ko toon Faye ɗum ine tawe e nder jayinde ganduɗa kay ko kam woni jayinde wiyetede jayinde quotidien le quotidien jayinde guedirde le soleil e kañum arti ko e on ɗon nouvelle loi d'orientation agro silvo pastoral hono mbi ɓe garti noon ɓe mbi ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi ɗum koko yowiti e on ɗon alhaali ɓe kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti noon e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi nde ɗo wonade ɓe kolliti noon wonde kay ñande nogas e tati lewru octobre nduɗo yawtude ne wayno ɗum ɗon waɗi tigui rigui kamɓe musidɓe janiyankoɓe garti noon ɓe mbi e ɗin ɗon capanɗe joyyi e ɗiɗi engagement ji ɗi ganduɗa kay ko yowiti e ɗen ɗon eɓoje eɓanoje hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi ene wayno tan de ko sappo e jeetati tan wottidi hen siwnede ɗum ine tawe e jayinde ganduɗa kay kam woni jayinde guendiri nde e jayinde le soleil jayinde ganduɗa kam woni jayinde rewmi sport kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti koye ngal ɗon pottal ngal ganduɗa kay waɗino ɗum ko yowiti on ɗon coupe du monde U17 hakkude leydi Sénégal kam e ɓe ganduɗa kañumen goni leydi Croatie ɓe kollitino ngal ɗon pottal wattidi ko wadde ɗekki hakkude ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe garti ngal ɗon pottal ceydagal ngal ganduɗa kay ne jogori wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil ñande sappo e joyyi lewru novembre ɓe kollitino wonde kay omo ganduɗa kam woni keblo kippo guendijo mo leydi Brésil Carlo Ancelotti yaltini degol fettoɓe ko yowiti e ngal ɗon pottital bandiraɓe musidɓe tedduɓe heetiɓe yiɗiɓe daraba yaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kam no robinirade ko sifa e kele gande jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e robindo jaydeji wonata ko janggo soko gena haji ɗo e nder min mbiyan jokke ɗo fat caméra dal programme uji Pindi TV Allah jarama on jarama.